Bonjour, bonjour, bonjour. Amadou Simba Ba, Lanɗo Pulaar. Haray non o vidéo ɗo mi waɗay mo, mi okka mo onon addanɓe lan message de soutien ji ɗin fow e noddi lan téléphone e senndindiri politique e leñol. Miɗo yiɗi on, teddini on, towni fii mon dow. Onon ɓe annduɓe ɓen, tagaaɗo ɓaarorta leñol mum fii wi'ugol ko politicien, fii mon ko dow. Onon yiɗuɓe Lagine ɓen fow, Allah waɗu barke mon. Onon vrai fulɓe rinɗuɓe, annduɓe kon pullo e politique yiida yaada na gootum, miɗo yiɗi on muraadu moƴƴuru, miɗo towni fii mon dow. Haray pullo no hecci politicien, no hecci politique. Haray pullo e politique, ɗum no wayi wa Allah e halaadu, ko pullo on woni Allah. Halaadu ndun ko politicien jon ma jokkuɗo politique. Merci onon ɓe tagaaɓe, annduɓe ko enen ko ƴiiƴan hawtuɗen, en luttiday. Taw on aanu mi maƴata gite an ɗen, hay si ko malayka jippi ma hara gite on tigi ɗen ko ni feerira. Si tawi ko goonga mi jokki, mi yiltorta ɓaawo, mi huli wo si tawi ko fenaande mi jokki. Awa min ko goonga ɓurani lan fenaande. Multa ɗayna mowla ɓanna on lanni, ko yewta goonga hayno yi'a kadi ko ɗum min mi jokki. Haray onon adduɓe message ji ɗin fof e noddayɓe lan téléphone ɓe inna lan King du courage. Onon kadi ko on fulɓe ko mi pullo. On yi hakkille mon ɗen e hakkille an ɗen no nandi, mais hakkille woɓɓe goo e woɓɓe goo no seedi. Hannde ko hoyre tun yimɓe ɓen hoolori, hoyre lamminta lumminay yennanteeɗo, lummina yennoowo, ɓanta yenneteeɗo. Donc ko muñal ngal mari sarti, haray muññoɗen, na min tun fuɗɗa yenneede, taw aanu buy yennaama ɗo yimɓe kelɗuɓe, nde ɗa foola wo, fow hawtitete jiwnda. Ko ɗum si yaha dow. Sa ndaari ñooma ñili e nayla en gooto noddata yenna ma ɗum, waɗa ɓe piiji bonɗi. Ko ɓe yennirta ma ko fii yiltintingol ma e nden ɓawre ɓawre nde wonnoɗa. Sa fokkiti yawgol yeeso, ta tewto ko yimɓe yennata. Yo mo faamo no faala yennay haa faɓɓi janngo. De toute façon, ko min jonnata ɓe golle ka réseaux sociaux ji, woni ka TikTok, woni ka Facebook. À chaque fois, mi jonna ɓe golleji molanaaɗi ko ɓe golla. Parce que min mi waɗata buzz, mais buzz ji ɗin koye hoore am futtata. No mi ɓuriri ɓe non wawde haala, ko non mi ɓuri ɓe jogorde aala. Donc, yo ɓe jokku ɓe yenna. Mo yenni siɗɗo mum fii politicien jo, ma yenni siɗɗo mum fii politique, ɗum ko haccati makko, min mi hajaaka e ɗum. Min ko soldat ɓen aanini lan, ɗum ko homɓe, ko sukaaɓe annduɓe ɓen, Simba no mari brain, Simba no mari hakkil, Simba o waɗay, o wallay, o wolanay min haalaaji nafayɗi men ka safari amen. Min ko ɓen mi haaja e mum. Miɗo anndi kadi wonɓe lan yennude ɓe na ɓe fulɓe. En fait, ko ɓe partiji politique, ko ɓen yennata yimɓe, fof no anndiri ɓe ɗum, hoyre. Fulɓe tigi ɓen, tigi ɓen, kamɓe ɓe jokki lan, ɓe haajaaka e ɗum. Kala jokkirnoɗo lan fii parti politique, tu peux te désabonner sur ma page, jokka parti politique ma on. Mais fulɓe ɓen, men luttay, men yewta pulaar, men forma soldat, men yaha dow, men ɓanta kala mo men yiɗi, men yiltorta ɓawre ɓawre. Yimɓe ɓen no woodi. Kamɓe ɓe sikkude, en fait, mi yewto hunde wotere, on jaarino e sokiindu. On jaari e nder sokiindu, suudu sokiindu. Ko ɗum heɓi on. On senndindira ko moƴƴi e mon quoi. En fait, ko Damaro wowlunoo kon, na fulɓe ɓen koye woni haalande, ko ɓen yennirayɓe lan sabu partiji politique, hara no haaca, no wowla piiji. Ɗayne ɗen gasi e telemma am min. A faami, min ko goonga mi wonanta. Kala ko mi jokki, hay si mi ari ɗo safari Belgique ɗo, mi woni ɗo des années, mi heɓal ɗo kaydi, mi bougay ɗo, mi am ɗaɓɓe kaydi nokku goo. A faami, mi wonirta ɗo tun fii ko Belgique, ko Belgique. Si mi ari Dakar, mi woni Sénégal 3 ans, 4 ans, sottali, mi sottinay, mi yaha nokku goo fii yo sottanan. Sabu no sottande jokkaɓe ɓen, kono alaa sottande jokkuɓe ɓen. Naale jokkaɓe ɓen tun duwa sottande, no duwa sottande jokkuɓe ɓen kadi. Awa, yaadu buɓɓa on lanni, yawgol haa bootoya miirji hara no woodi ka selire. Mi watta ɗum ɗon. Onon fulɓe faamuɓe ɓen fow, Lanɗo Pulaar no yiɗi on, towni on, teddini on muraadu moƴƴuru. Kala yennuɗo lan, mi humpaaka e ɗum. Kala yennuɗo lan, mi haccaaka e hoyre jama on. Min mi hulata ko wantun lan, en fait, lan miijito, no woodi yimɓe goo, mi hersay ɓe, no woodi waajiiɓe lan, no woodi yottooɓe lan. Sina ɗum la way nattande piiji ɗin, mi natta ɗi kadi duwa ɗon. Kono yottondirol ngon ko piiji payle, mi tertike ɗin piiji ɗon. Ko inspirugol jeunesse on, wowla mo mi supporti on, yewta fii Fuuta Jalon e Pulaar. Ɗum ɗon goɗɗo wata lan interdisude ɗum ɗon, parce que ko min jeyi ɗum ɗon, ka an iwi. Nenan e baaba an fof ko Fuuta Jalon iwi. Donc mi feŋanay ɓe galon, mi feŋana galon kala mo mi faala. Mi ittana galon kadi kala mo mi faala. Ko Lanɗo Pulaar. Yen, yo ɓe yennu haa ɓe faɓɓi janngo. Si tawi ko ɗum ɗon lamminta. Anndi, piiji goono ton no moƴƴi. Ko mi waɗi kon no moƴƴi e an. Parce que min mi yiɗa yo yimɓe ɓen yiɗiran sabu goɗɗo. Mi faalaka ɗum aduna. Min ko hakkillan ɗen e vision an on mi yiɗi yimɓe ɓen yo yiɗu. Mi humpaka yo goɗɗo yiɗiran sabu oɗa ma oɗa ma oɗa. Kala yiɗirɗo ma sabu goɗɗo go, na an o humpa, ko on tigi o humpa. Mi humpaka e yiɗirɗo lan e goɗɗo go. Min ko yiɗɗo lan min tigi mi haaja e mum. Lanɗo Pulaar ko dow. He ko an. Sa timmali ɓe yennatama, sa timmali ɓe jiwdatama. Sabu na hande goɗɗo jiwdali fure. Wonen dow. Ta goto ɗuman no mi yi noon, na min fuɗɗori. Na min kadi sakkitorta. No woodi woɓɓe goo, ɓen non ko yennayɓe tun yimɓe ko, en fait, kamɓe ɗon, ko ɗum tun ɓe waawi, ko ɗum ɗon laamorte, ko ɗum woni ɗuma, ko ɗum, ko ɗin piiji quoi. Min, lan welti muraadu moƴƴuru ko mi sortondiri e sifa ɓe yimɓe, mi sortondiri e sifa ɗin politique ji, mi sortondiri e sifa on jamaanu. Parce que min, mi toraaki Allah luttugol ka mi woni ɗo, ko mi yaaru yeeso mi tori Allah. Mi toraaki Allah luttugol e, en fait, wonugol façon neɗɗo goo. Yennuɓe lan ɓen fof, ay, mi ittata goy, mi ittata, min sa yenni lan mi ittata, mi acca e ɗon, ko ɗon mi accata. Parce que janngo ma faɓɓi janngo weetay. Aray ka innata lan, way Simba, mais j'aime bien ce que tu fais là, et ainsi de suite. Ara la rentuma. Lan anndi ɗum heɓino lan neeɓi. Min na hande fuɗɗa jiwndede, kono toujours mi foolay. Mi waɗa ɗo gooto ko boni, ko choix am mi waɗi. Donc, si tawi noon ko mi prisonnier jo ɓen, sikkay ɓe, parce que na fulɓe ɓen goy, fulɓe rinɗuɓe ɓen kamɓe ɓe anndi ko mi jokki. Ko parti hunno ɗo, ma yimoy gono ɗo, ko ɓen innata ɗo attaque yimɓe, waɗa e piiji poco pacare. Ko ɗum waɗi si continuer ni, haray kangu on ko 10 metta hakkunde ngalla. Ko onon tun mi no miijano goɗɗo yo maayo fi yo remplace mo laamagol. Ko onon tun mi miijani, yo mi yiyata no miijano goɗɗo coup d'état fi yo ƴettu laamu makko ngun. Ɗum lamminta goɗɗo. Ko onon tun yennata goɗɗo mo gollidu ɗon duuɓi duuɓi fi kanko mo inni mo yaari nokku goo. Ɗum lamminta, lummina e on tigi non, haa Allah hayno nder ton. Ko min haalani on ɗum. Dow. Min mi wulata, min mi hacca kay ɗin piiji, parce que hoyre goɗɗo nottotako lan. Yiɗuɓe lan ɓen kadi ɓe yiɗi lan pour toujours, ɓe nodday lan te téléphone an on no tew appel ji, ɓe fop ko fulɓe Fuuta. Simba, terto, jokku haaju ma, wonan mo faalɗa, yewtu men pular ma on, waɗir ni e ni. Ɗum ɗon no wela lan. Ça, je suis d'accord. Mais o en ɓen lan, ɓe yinday ɓe yenna, sa yehi a ndaari, a taway, bon, mawɓe maɓɓe ɓen ko ni wayi, ma ko yimɓe ɓe faama, ma ɗum hara ko, en fait, ko jofinɗinaɓe so façon ji politique, ma yimɓe go, sina ɗum goɗɗo duwa ka yennude ma, an a annda on tigi o anndama. Mais kono yimɓe ɓen, ɓe feetinanoma, en fait, quoi. Ɓe, en fait, ɓe endoctrinanoma, quoi, côté politique. Ko noon endoctriné de côté politique, ko ƴettugol goɗɗum waɗa ka ko'e maɓɓe, hoolina ɓe penaale. Ɓen hoolinaɓe penaale, ko ɗen penaale ɓe ɗaminori. Jooni noon ko ɓen ɗon yaltata yenna goɗɗo. Ɓen sino yennude ma fulɓe ɓen yennata ma. Min mi yiyali mo ko ba no yenna lan ɗo, mi yiyal debbo no yenna lan ɗo. Ko, en fait, ko yimoy tun. Si mi yewi ndaari profil ji ɗin, ko ɗum waɗi mi ittata. Mi ittata, fof noon no mari taafu, leñol be no mari deeli, parce que deeli ɗin ko deeli tun. Sa yi tun deelol, ko yennoowo winda yenna nene yimɓe, o ɗum manno ko deeli noon, ko ɗum ɓenta deelol pullo. Min noon ko mi vrai pullo, mi humpaka e deeli ɗin. Mi haccaka e deelol. Deelol ko yennata ma ko zéro. Haray onon nodduɓe lan ɓen fof anndite lan ɗon no yiɗi on, no teddini o muraadu moƴƴuru e yaha e plus haut kadi. Dow ton woneten. Ɗum alaa sama kala na en affaire de, ɗum alaa ton. Min ko mi jokkata huunde ko haa si mi taway nde ɗo no nafa. Hay si nde nafata lan. Kono si nde nafata, nde nafata lan, ɗum kaka poubelle wattete feƴƴe. Haray vive Ousmane Gawal, vive CNRD, vive la Guinée, vive Fouta Djallon. Fii mon, fii an, fii fof. Dow lanɗo goonga.